En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. En njetti Joomiraaɗo, joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko welaa waɗa laato, dokkuɗo en fartaŋŋe hawrude e hannde, dewo, hoore biir, 31 lewru siilo, woni gooɓuru, hitaande 2021. Tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamte Pulaagu, Añam Yereyaaɓe, e yeewtere men wiyeteende Ngaska Jamma, tawa kadi ko laamɗo biyeteeɗo Nalla. Tawi kadi nde ɗo yeewtere ƴoogaa ko e deftere wiyeteende Ngaska Jamma. Ene winndi ɗum musidɗo men Abdullahi Sarr, walla Yaya Sarr, ganndiraaɗo Abdullahi Sarr, mo Bagay Combe Lombe Wudda Jura Anna Ƴoogooɓe, walla mbiyen Añam Coɗay. En calminii denndaangal Coɗaynaaɓe e kuuɓal. Sikke alaa, tawi kadi mbiɗen ko ɗo e haalirde Añam Ɓamte Pulaagu, Añam Yereyaaɓe. Ene to karallaagal to Aissata Diallo, debbo ngenndi, wondude Aminata Siré Basum, Basumil Banu Boolo, mo Seeno Paalel e Añam Yereyaaɓe. Ene huufi haalirde nde giɗo mooɗon Laamtooro Sal Abdul Tuksil, gorko mo Ndulumaaji Demɓe e Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaadi Juugila Fala Salli, townde Tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere joldugel buuli. Sikke alaa, en ngartii e nde ɗo yeewtere. Hade meɗen fuɗɗaade noon, en calminii denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe en e nde ɗo yeewtere, teeŋti banndiraaɓe wattuɓe heen hakkillaaji mumen. En calminii enɗam meɗen toon to Dental Ɓamtaare Neere, e innde Saydu Sy, walla ni mbiyen Dooro Ba, e enɗam Siisiiɓe toon to Neere. En calminii denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe e ngal ɗoon dental. En calminii ɓe kaaɗtudi kadi, nelal maɓɓe yettiima. En mbeltiima heen no feewi ngam hollitde eɓe ndewindii jeewte ɗe, kamɓe dental ngannduɗaa hoore maaɗa Ɓamtaare Neere. En koofnii ɓe kuuɓal, en mbii ɓe kadi yo Geno yoɓ njoɓdi moƴƴiri. En calminii gardiiɗo dental ngal, hono Dooro Ba toon to Belgique, e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon fof calminaama. En calminii musidɗo meɗen gorko mo Neere Ballaago Buubu Jibooli, woni Saydu Sy. Sikke alaa, en calminii hettiyankooɓe meɗen Ngaska Jamma. Eɗen nganndi toon to senngo YouTube. En calminii toon Abou Sow Golloko e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon, Aminata Dem, mo Ndulumaaji Demɓe. En koofnii fof tan e kuuɓal e ko aldaa e limtugol. Waɗde en ngartii e nde ɗo yeewtere. Eɗen nganndi goram laamɗo biyeteeɗo Nalla o, ene wayno o waranooma. Caggal nde o wara, debbo o heen woni Keccel, mo wiyatnoo Keccel o ɓamti laamu ngu. Eɗen nganndi Keccel ɓamtiino laamu ngu, laamu ngu wontii kadi laamu suka debbo, wontii kadi laamu keewngu bellanteeje aduna haa ɓurti. Ko laamu heewngu bellanteeje aduna haa ɓurti. Eey, Keccel ko baɗɗo njilluuji keewɗi e nder leydi he. Sahaa fof ko baɗoowo njilluuji keewɗi kanko Keccel o e nder leydi he. Kala kadi to omo yaha kanko Keccel o, o nawarat naalankooɓe haa heewa njaada e makko. O nawara fof, kala tan naalanke to wonnoo e leydi he, oɗo Keccel nawarat ɗum. To omo yaha fof noon kadi, ɓinngel makko dewel ngel, o nawarat ɗum. Eey, o nawarat ngel ɗo ɓinngel dewel, ngel ngannduɗaa wiyetee ko Sikkaaka. Kanko Keccel. Eey. Wonaa ɗum tan noon, Muusi Ceerno Siidi. Wonaa ɗum tan woni ko Muusi Ceerno Siidi, ko waɗata ko kanko Keccel, njilluuji ɗi. Wonaa ɗum tan woni ko Muusi Ceerno Siidi. Eey. Hay naatɓe e diine ɓe, ene waɗi heen ɓe ngannduɗaa naannuɓe heen naalankaagu. Ko ɓe naanni e diine he naalankaagu mawngu ɓurtungu sanne. Ko ɗum woni ko muusi Ceerno Siidi. Ene waɗi heen kadi hiilniiɓe tan ko waɗde ngannduɗaa hoore maaɗa kiirɗeeli. Ene waɗi jogii heen hiilniiɓe tan waɗde kiirɗeeli, ko wayno fijirdooji en, ko wayno lamba en, ko wayno geɗe bayɗe hono noon. Ene waɗi heen yimɓe ko ɗum tan kiilni. Leydi wonti leydi mbelndi, leydi bellanteeje, e ɗe ngannduɗaa alaa ɗo haaɗi. Eey, ndi ɗo leydi wonti leydi tan bellanteeje keewɗe, oɗo keccel ko laamiindi ko. E mbiɗen noon, ene waɗi heen yimɓe heewɓe ko hakkillaaji mumen ngoni tan koye ɗee ɗon bellanteeje aduna. Ko waalde tan yimde e fettaade e amde. Ko ɗum tan hankadi woni nguurndam maɓɓe. So eɓe njima kamɓe e naalankooɓe ɓe bellanteeje aduna fof eɓe ngondi heen, eɓe njogii. Fof ko gootum. Ko ɗum tan hankadi woni nguurndam maɓɓe. Leydi ndi incii e naalankaagu. Ɗum saabii heɗɗaawo wonnoongo hakkunde rewɓe e worɓe ɓeydii huurtaade. Nde wonnoo nde oɗo wuuri nde, Nalla wuuri nde, ko goonga ni ko laamɗo cañƴo laamu, kiisɗo laamu. Kono noon, ɗum fof e waade noon, kanko Nalla, laamu ngu ne waɗnoo keerol, won ko yimɓe cuusaano waɗde, yimɓe ne toppirnoo taariindi, ene kaanno e yamiroore. Eey. Hankadi noon, hurum gonnooɗo ɗoon o hakkunde rewɓe e worɓe huurti. Nde ɗo yiyannde, nde ɗo yiyannde, nde ɗo yiyannde Ceerno Siidi yi saabi noddi Mammel ngam fewjidde e muɗum. Ceerno Siidi wi mo, "Njiɗmi ko yahde ko to Keccel ngam ƴamtude ɗum. Saabi miijiimi ɗum noon, ko kanko mbajjiri resndi leydi ndi hannde. Te laamu ene heewi doole. Ko ɗum waɗi, kala ko aɗa waɗa, so laamu yaadaani heen, ene waawi addude ngannduɗaa hoore maaɗa caɗeele. Ɗum noon, so mi resii mo e weleede mbajjiri, mami eto heɓɓitaade mo e ɗe cangarte. Kadi, neɗɗo ina ɓadii joom suudu mum." Mammel wi mo, "Mami welto heen, sibu ma leydi ndi fof hawru e konngol gootol. Ɗum so waɗi, mami welto heen, ngam leydi ndi fof ma hawru e konngol gootol. Ngam won ko njiimi jooni, ɗum noon alaano e leydi he. Ndeen hoɓɓe keewaano e leydi he. Te kadi, kala jilliiɗo ɗo wondata ko e needi timmundi, kala garnooɗo ɗo e leydi he wondata ko e needi timmundi. Kono jooni, no cangarte ɗe mbayi heewde ni, no cangarte ɗe keewiri e mayri ni, kala no neɗɗo yiɗiri ene waawi noon wuurdude e ndii ɗo leydi. Wellitaare neɗɗo yiɗiri ene waawi wuurdude noon, ngannduɗaa hoore maaɗa, e ndii ɗo leydi. Wellitaare nde ene fakiti hannde. Kadi ko ɗum ko musiiba wonande en. Ɗum ko musiiba wonande ndii ɗo leydi. Sabu wellitaare nde ɓurti. Mammel ene haala, ene siñña. Ceerno Siidi wi, debbo won ko jeyi ko wonaa laamu, walla ardaade Mammel, walla ardaade. Mammel wi, aɗa haalatnoo huunde e Bilqis. Ceerno Siidi wi, kono nde Bilqis yiindiri e Annabi Suleymaani e hoddirooji mbajjiri, o jaɓi, kanko Bilqis. Eey. Nde Bilqis yiindiri e Annabi Suleymaani e hoddirooji mbajjiri, kanko Bilqis o jaɓi. Ɗoon kadi, seernaaɓe ɓe ne teskoo ɗoon, oo ɗoon qissa mo ngannduɗaa, hakkunde Bilqis e Annabi Suleymaani no yaaruno. Ceerno hebli ko juuti haa ñalngu gootu, ɓe pelliti yahde to Njabel. Ɓe pelliti yahde noon to Njabel. Njabel noon woni Keccel. Keccel ko laamɗo o tan noddirannoo mo noon, kono o wiyetee ko Njabel. Ceerno e Mammel njaadi to Njabel. Ɓe kolli laamɗo o koyɗe maɓɓe, ko yiɗde humande ɗum. Sibu ko yiɗde humande ɗum, sibu ka kilifa, te kadi Ceerno ko joom geɗal, ko Mammel udditi haala ka noon. Ceerno teeŋtini haala Mammel ka e ndaɓɓa. No haala ene wona ndaɓɓa, wona nafoowo. Ceerno teeŋtini haala Mammel ka, Njabel heɗiiɓe haa ɓe njoofni, jaabi e teeyre e deeƴre. Wi, mboɗo ñaagi nde muñanton kam haa ɗo e sahaa garoowo. Mbiɗo ñaagi nde muñanton kam haa ɗo e sahaa garoowo. Mami addan on jaabowol. Ceerno wi, moƴƴere dey leeltintaake. Nani Ceerno, Ceerno wi moƴƴere leeltintaake. Ceerno ari ko ƴamde, ari ƴamde ko debbo, ari ƴamde kadi ko laamɗo leydi. Ceerno kañum kay alay sago yo moƴƴere leeltintaake. Ɗo kay ko noon tigi, fota leeltineede. Njokken. Njabel jali, wi ko goonga, kono huunde nde koko bettimi. Huunde nde koko bettimi. Ceerno en ngummi ene njaha. Njabel wi, Mammel, kori jooni gite maaɗa ɗe ko mawɗum? Mammel wi mo, muuseeki ki saɓori, kono jiiɗe ɗe koko usti. Sibu ndeen mboɗo sooynoo ko ɓuri lofu puccu, kono jooni so wonaa ko ɓadii kam, mi yiyata. Eey, jooni so wonaa ko ɓadii kam, mi yiyata. Nde ɓe njalti, ɓe tawi ko Saalif ene darii to damal galle, ene fadi ɓe haa ɓe njalta, totta Ceerno paɗe mum. Saalif ko almuudo ɓadiiɗo Ceerno no feewi. Haajuuji Ceerno Siidi keewɗi ko kanko yahanta ɗum, kanko Saalif o. Saalif woni kaalannooɗo Buubu koyɗol mum, haa on miijii warde ngannduɗaa hoore maaɗa sikkaaka. Ceerno Siidi ene, Ceerno Siidi ena anndiri Saalif kaawisaaji mawɗi. Ceerno Siidi omo anndiri Saalif kaawisaaji. Kala ko Saalif haali e koyɗol mum, no sifori fof, koko yiyete. Kala no Saalif haali koyɗi muɗum ɗi, ɗum sifori fof, no sifori fof, koko yiyete. Ceerno yiirat ɗum gite mum. Kala ko Saalif haalanno Ceerno, Ceerno yiiri ɗum gite muɗum. Wonno Saalif ko kañum ne ko kaawniiɗo seeɗa. Sahaa Saalif jooɗoto tan haa ɓooya, wooda ko haali, wiya ene jogori arde. Te so naamndaama gonngol ngol, so naamndaama gonngol, jaabotaako. O jaɓataa haalde. So o naamnditaama, kanko Saalif o, o jaɓataa haalde. So are makko tan o haalat, kono so a naamnditiima mo, o jaɓataa haalde. Wonaa sokiteede tan waɗata mo haalde. Hay so a sokitiima mo, kanko o jaɓataa haalde, kanko Saalif. Eey. Ɗum arantu mo tan, o haala, kono wonaa omo sokitee o haala. Wonaa omo sokitee o haala, ɗum arantu mo tan. Ceerno ene teskii so kaawisaaji, so kaawniiɗe ɗe ene ngara e makko, omo wonda e warñeende ɓurtunde, kanko Saalif. Omo wonda e warñeende ɓurtunde. Nii no Ceerno teskorii Saalif, ko ɗum saabi o yiɗi ngannduɗaa hoore maaɗa Ɗum saabi o yiɗi tan ko yo almudel ngel ɓado mo, kanko Ceerno. Gila Salif ko suka tokooso e on sahaa ari e juuɗe makko kanko Ceerno Siidi. Kaawisaaji ɗi noon puɗɗi e makko gila omo famɗi. So tawi ngannduɗaa hoore maaɗa, so yii Salif tan, nanndata koye ngannduɗaa e naaqis seeɗa, woni neɗɗo ngannduɗaa ɗaayɗo. So yii Salif tan, nanndirta mo koye neɗɗo ɗaayɗo seeɗa. So omo huufi alluwal, omo jannga, hakkille makko wonata e maggal, kanko Salif o. O wonata tan ko e lemlemnude, e fijirde kaaƴonen e saraaji makko. Kala nde Salif noon jooɗii ene jannga, wonata tan ko e fijde. Ayi, omo wonda e binndi haa ɗiin binndi momto. En ciftorii ɗoon, ngannduɗaa hoore maaɗa Haaruna Keyta. Ok, wiyaade tan haa alluwal momto, tan kadi gaal winnditee, tan kadi goɗngal kadi momto. En calminii mo gorko mo Nabbaaji Siwol walla gorko mo Ndulmaaji Dembe. Eɗen nganndi so tawii Ceerno Alsan Alfa winndaniino mo, haa ɗiin momto, goɗɗi kadi ngadde kadi haa ɗiin momto, haa yettii Baaba Alfa. En calminii mo haa toon to leydi Kongo, e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon to Nabbaaji, en calminii ɗum, walla haa toon to Ndulmaaji Dembe. Njokken. Eey. E kanko Salif, so tawii o winndanaama, binndi ɗi ene njaha haa ɗi momto, ɗi kesɗitinee kadi, tawa ngannduɗaa o waawaani. So Ceerno furiima mo tan, yo janngu tan, o wulla daande dow, omo urñoo tan e cimooje dow, haa daande makko ngannduɗaa hoore ma sudda daaɗe heddiiɓe ɓe. Borom, en ciftorii heen ko heewi sanne. Haa daande makko sudda daaɗe heddiiɓe ɓe. Almuɓɓe ɓe ngona ngannduɗaa hoore ma e jalde. Heewɓe ɓe o naatduno jaŋde njoofni, haa ngannduɗaa hoore maaɗa kooti ndesoyi. Kono kanko ko cimooje les ɗe haa jooni tan o yaarata. Gila ko suka tokooso, hawo timmi sanɗa. No Ceerno noon Siidi, no Ceerno Siidi yiiri mo ni noon, yiiri Salif ni noon, ko ɗum saabi ɓadini ɗum hoore muɗum. Ceerno won ko yiyi e Salif, ko ɗum waɗi o ɓadini Salif hoore makko. Salif fof e heewde fijirde e sagginaade, so tawii Ceerno ene yaha tan, woppata kala ko waɗatno, rewa e Ceerno. O woppata kanko Salif o, kala ko waɗatno, o rewa e Ceerno. Eey, o rewa e Ceerno. Kala ko waɗatno, o woppat tan, o rewa ngannduɗaa hoore maaɗa e Ceerno. O ɓitta sejjaade Ceerno nde. O rewa e Ceerno, o ɓitta sejjaade mum e naafki. O heeda caggal. So ɓe ngarii, ngannduɗaa hoore maaɗa, so ɓe njettiima to ɓe payi to, o werta sejjaade nde. So Ceerno ngannduɗaa jooɗiima, o hocca paɗe mum. O ɓitta kadi, kanko kadi paɗe ɗe, o ɓitta ɗum e naafki makko. O joñoo. Kala nde Ceerno ummoyii kadi, ene yaha, o ara, o joƴƴina paɗe ɗe kadi, o joƴƴinira paɗe ɗe seese, o tagga sejjaade Ceerno nde, hono no waɗiranno ni, o tagga ɗum, o waɗa, ngannduɗaa hoore maaɗa, o waɗa kadi no waɗatno ni, o ɓitta sejjaade nde. Mbiɗen kala to Ceerno yahata ko noon o waɗata. Kanko Salif o, o ɓitta sejjaade nde, o ɓitta sejjaade nde e naafki makko, no waɗiri hannde ni. Ɓe njalti, eɓe njaha, kamɓe ngannduɗaa hoore maaɗa, kanko Ceerno, omo wonde e Mammel, ɓe njalti eɓe njaha. Ceerno Siidi wi, "Mammel, aan dey aɗa deeƴi. Ko sehil ma Nalla miijotoɗaa walla?" Mammel deƴƴi, darii tem, gite ɗe ngannduɗaa hoore ma ene ƴooga gonɗi. Mammel dari goram, gite ɗe ene jooga gonɗi. Gonɗi ɗi ene njuppoo. Ceerno wi, a woyat. Hul mbajjiri koko welaa waɗata. Mammel jooɗoyi e leydi. Ceerno noon sikkata Mammel woni koye woyde nalla, kono Mammel woyata koko almudel ngel yiinoo haa haalani ɗum ko sifinoo ko fof. Etee kadi oɗo ceerno teeŋtini Mammel no waano, no almudel ngel wayi e cukaagu muɗum. Kala ngannduɗaa hoore maa ɗo ko haali firtotaako. Ceerno soppini woni ngannduɗaa e waajaade mo. Woni e waajaade mo. Salif ene darii, ene tiimi e maɓɓe. Mammel momti gite mum, woni e ƴusde. Ceerno wi, so mi annduno, so a naati galle o tan, ɓernde maaɗa bonat, ɓernde ma ma artu e giɗo maaɗa o, haa ko aɗa woyira ni, mi waɗataano ɗum. Tiinno wallitoro muñal. Ceerno kañum sikkata o woyata ko nalla, kono wonaa nalla o woyata. O wi mo tiinno wallitoro muñal. Wallitoro muñal koy, enen fof ɗum wonaa e sagooji men, kono en ɓeydat tan tinnaare. Mammel wi mo, a waɗii fodde maaɗa, sibu kala to neɗɗo woni e leydi ndi, so waktu ngannduɗaa hoore maaɗa yoni, ma nan noddinaali. Te juulirɗe cariima. Kadi kala to jamaa o woni ene heewa saanga ngannduɗaa juulgol. Ko weñii ko wonaa aan, ko minen. Ceerno wi, nalla ko laamɗo beñiiɗo wonnoo, kono omo gollatnoo ko mbajjiri yiɗi, kanko laamɗo. Ko laamɗo beñiiɗo wonnoo, kono golle makko ko o gollatnoo ko, o gollatnoo ko golle ɗe ngannduɗaa ɗe mbajjiri yiɗi. Sibu kala mooftoowo, kala ngannduɗaa hoore maaɗa mooftoowo majjere, rewi ko e ngannduɗaa hoore maaɗa laawol, kala momtoowo, njaafoɗon, kala momtoowo majjere rewi ko e laawol ngannduɗaa lislaam. Te no nalla waɗirtunoo ni ene feewi. Eey, no nalla waɗiratnoo ni ene feewi. Kala ko addananoo e galleeji suuraare en. O wi kala ko addanoo e galleeji suuraare ene hisa, ene feewi kadi. Teskoɗen noon no nalla kala majjere arnoonde yiita e leydi he, hocca e leydi he, ene jogii galleeji ko toon waɗetee. So neɗɗo mum, so jawdi mum, so kala ko waawi wonde, ko toon waɗetee, wona e reeneede. So tawii ko neɗɗo, so timmii duuɓi 3, koreeji mum njiitaani, wattaama maccuɗo. So tawii ko jawdi, so timmii kadi wone ɗum ɗo tan, hankadin wonti jeyi laamu. Eey, nalla kañum ko noon waɗiratnoo. Eey, kala noon ko woni e ɗiɗo galleeji ene hisa kadi ene feewa. Eey, kala ko addanoo e ɗiɗon galleeji o wi ene hisatnoo no feewi haa mudda o dottaaɗo o timma, nde fuɗɗoo ngannduɗaa hoore maaɗa huutoreede. Kala ko addanoo ɗon tan mooftere haa timma, mudda dottaaɗo o, so tawii joomum en njiitaani, nde fuɗɗoo huutoreede. Kono hannde, suuraare nattii waade noon, nattii waade no wayatnoo ni. Ngam kala ko adda laamɓe diiwanuuji ɓe mbattata ko e jeyal mumen. Ɓe njillondira nalla, ɓe njillondira kamɓe fof. Kala ko arta hankadi ni, ɓe njillondira ɗum. Nalla ko laamɗo nuunɗuɗo wonnoo. Ceerno ene haala, ene haamtoo haa juuti, jaggi ngannduɗaa e junngo Mammel, ummini ɗum. Ɓe pokkiti, Salif rewi e maɓɓe. Ɓe pokkiti, Salif rewi e maɓɓe, eɓe njaha. Ɓe pokkiti Salif rewe maɓɓe. Jooni noon, Keccel no woownoo waɗde duuɓi ɓennuɗi ɗi kala, nde remru jippi, yimɓe ngoni e fooftere, ngannduɗaa hoore maaɗa, waɗat njilluuji juutɗi e leydi ndi fof. Oon sahaa ko iñcuru mawndu wonnoo, wonata kadi e leydi he. So tawii eɓe mbaɗa njilluuji maɓɓe, ko iñcuru mawndu waɗata e ndiɗo, wonata e ndiɗo leydi. Naalankooɓe wonɓe e diiwanuuji ɓe fof ene njaɓɓoroo njabel ngannduɗaa welnere. Laamɗo debbo o, so ene gayna njillu mum, yimɓe ɓe fof kadi, yimɓe kala ko toytu to dingiral dillere to. Waylaare mawnde ene waɗi e dillere. Ko duballeeje e ganɗe mawɗe taarinongal. Kono jooni ko caaleeje mawɗe compa e maggal. To wonnoo jonnde hilifaaɓe worɓe diisnondirteeɓe e sahaa ngannduɗaa nalla, hannde ko wonti ko jillondiral worɓe e rewɓe. Ɗum ene metti Ceerno Siidi haa wonaa seeɗa. Wellitaare rewɓe ɓurtunde watti ngannduɗaa, watti waɗi duuɓi. Eey, ene metti Ceerno Siidi nde ɗo wellitaare mawnde wonde e ndiɗo leydi. Waɗi duuɓi, Mammel yahaani to dingiral to. Kanko fof e ɓurnoode teskeede e maggal. Kono o hattaaka toon ngam ngonka ka wayliima. Ndeen pottital waɗataano e dillere so wonaa nde o Mammel waɗɗi poora mum ene wutta billilal bawɗi maaje ene piya. Wonti jooni kala nde remru jippi Keccel waɗa njillu mum. Ko toon o wattindorto kanko ngannduɗaa hoore maaɗa, oɗo henna Mammel. Toon o wattindorto njillu makko kanko Keccel. Jeeyngal natti waɗeede ngam yahde to dillere, ngam so tawii sahaa heedii tan ene anndaa. Ko balɗe 29 laamɗo o waɗata e njillu mum. Ñande 30 ɗe, ɓe kawroya to dillere. Dingiral ngal e yaajde ko mahanteeri ngootiri wonti, woni e maggal hannde. Ko toon Demmba Ñalel tawoytunoo Nalla ngam ƴeewande ɗum geɗe mum. Jooni noon ko Njabel e ɓinngel dewel ngel, kam e watulaaɓe ngonata nder, ngam ngannduɗaa hoore maaɗa jaɓde njeenaaje ɗe yimɓe leydi ndi ngannduɗaa ngaddanta Sikkaaka. Sikkaaka woni ɓii laamɗo debbo o. Banndiraaɓe tedduɓe, mataw en njowat ɗo yeewtere nde tan haa ñande wonde, so tawii en dañii fartaŋŋe, so jeyɗo luɓiri en, ma en ngartu ɗo, so tawii ngannduɗaa hoore maaɗa eɗen celli, eɗen cellira, ma en ngartu ɗo jokkude nde ɗo yeewtere e nde ɗo deftere haa nde joofnuɗen ɗum fof. En calminii noon denndaangal banndiraaɓe heɗotooɓe ene ngaa ɗo saanga, teeŋti noon toon to Neere Ballaago Buubu Jibooli Ali Aysata, hoore teddiroondaaki mballu. En koofnii ɓe kuuɓal e teddungal Saydu Sy e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon. Ɗum noon haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yereyaaɓe, on calminaama, on njuuraama, on ñaagaama yaafuya so tawii waɗi cugge cagge to bannge tarto. Oɗon nganndi wonaa mbaawka, wonaa jaŋde, wonaa haydara, mataw ko yiɗde nde tan nawi en heen. Eeyi, so tawii noon taro ngo ene haawnii seeɗa tan paamon. Ko noon tan wayi. Ɗum noon, Abbas, Malla Abbas, Aissata Diallo debbo ngenndi, Aminata Siré Basum, on njaaraama. En calminii fof e kuuɓal haa ñande wonde so jeyɗo ñaawi. Ko giɗo mon Laamtoor Sal Abdoul Tokcel, yo jam waal, mbaalen heen.